E tugnade hollitol ɓanginagol caggal batungu ardiɓe leyɗe ɗiɗi ɗe tinodiri caggal ɗum ɓe waɗi jonde golle yajde e terɗe délégation ji ɗen leyɗe ɗiɗi horeɓe leyɗele ɗiɗi ɗe tentini hen hakkillaji mabɓe e kolo huli kuliyankoɓe nder sahel e afrique hirnangue ɓe ciftini darde mabɓe gam haɓude bonandeji jeeɗiyankoɓe ɗi duuɓi kewɗi e nder nden nokkure ɗi ganduɗa no wawi bonnude golle dendagal eɓɓoji ƴellitare ɓanñinago go tini kadi yidde ɗe leyɗe sembinde gollodiral to banggue politique faggudu gandal e pinal e ɓeydude gostodiral hakkude leyɗele to banggue toɓɓe kala ha tenti noon e yuɓɓinde gomuji gollodiral e jofnirde ngu jillu horejo leydi ndi hono John Dramani Mahama noddi horejo leydi Niger gam wadde jillu lawɗugu to Ghana noddago ngo général Mohamed Tiani jaaɓi e yettode gadiɗo leydi Ghana jokkay jillu makko e nder ɗen leyɗe Sahel yaltude fedde leyɗe Afrique hirnangue woni CEDEAO guila lewru goho ɓurunde hitande ɗo hande himo habba Wagadugu to Burkina Faso.